woni gaddowo. Ko woni kadi? Ay ɗo, ɗo woni fee. Tan noon tan bone kiringo do he, ko ɗo. Woni bono kiringo do he, Hammadi kadi, an to nanɗa kadi o pulaar. Njaanoomi ko nder wuro. Sorboyde, ƴeewde ko dañmi. Sorboyde walla jurboyde? Jurboyde, sorboyde fof ko haala. Eyi. A faami? Njaami tan, haa Jeeba ko bëggee noddi kam. Kam Hammadi Bayla mbimi naam. O wii, ko watte ko so waɗaama yo Allah fewnu. Mbimi ko waɗate? O wii wona mi nani Abou Thiam ene ƴami tati ɓen. Mbiɗa? Min de wiima noon. Tin Hammadi, ay, ay an, aɗa heewi hay cahan cakiri e kosam connomi. Eyi. Mbeddimi koye laawol, andi kam mi addani. Tinoɗa Hammadi ittirɗa ni kadi, andi an kam an, won noon tan ka jehowo, ka gartowo. Kala to jeeɗa aɗa yaha tan aɗa adda. Ɗum ne nanni an. Ko ɓammi yaade yaltude galle o mboɗo yaha ko. Ha. A meeɗi artude ka ɗo haala? A meeɗa ɗum haalde? Ha? A meeɗa haalde ko kala ko jeeymi toon fof kay mboɗo haalan ma. Kala ko nanmi mboɗo haalan ma. Kono ka, nanmi ko Jeeba ko bëggee minen pottiri kam ko watte ko so waɗaama yo Allah fewnu. La ilaha illallah. Nde wona ma Samba, wona ma Demba. Est-ce que an, kadi an Jeeba wona penowo. Aɗa ɗamini ɗum Abou Thiam ne waɗa ɗum an? Abou Thiam. Ha. Abou Thiam kala no waɗi, ko nannaɗo hen. Mo nannata mo hen? Nannata mo hen, komo ala galle, ala suudu, ala damal, ala fallantere o, Abou Kalisaji. E bone, ay min. On tan nannata mo hen. Heɗa mi haalan ma. Min affaire Abou Kalis tampinani. Aɗa andi Abou Kalis kanko nde won noon puccu makko welani. Kala gorko fof mo yiina tiiɗi seeɗa, o yiɗata ko wallude ɗum e rewɓe. Kono noon wona ɗo, wona ɗum ɓennata ɗo en Hammadi. Ha, an tan, min tan, jaɓen ɗum wona ɗo e galle he. Ɗum ala nananowo en ɗum ɗo. Ɗum kam so woni. Ha? Min kam ko am ko ko gasi. Ko mbaɗannomi waɗi. Ko jiɗannomi yiɗi. Ko korsannomi horsini. Ko an woni cukalel ngel, ko an heede damal. Ñande jaɓɗa ha debbo goɗɗo naati galle o, ganda an kam a uddi geeƴe. Hammadi. Hammadi. Aɗa andi ɗum dawata ɗo. Mi anda So de. tawi ko Abou Kalis Diop, mbaɗa andi kam ko naafiga. Taƴowo. Ko seytane. Ko taƴowo. Ɗum ko inde makko. Ala fof kanko ko ronki wadde aduna makko kala ko waɗano yejjit. Kono ɗo so Allah jaɓi, mi sikku tan ɗum, a jaɓata ɗum, mi jaɓata ɗum. Debbo kene naata ɗo en. Mi sikkani. I kanko kay woƴi mo ni ko enen ɗiɗo ɓe ni kanko ko ɗum kay woƴi mo. Kono wiide mo addoya tarɓel mo watta hen. Woƴi ɓuuta dew dole. Aɗa andi ɗum, ɗum wonde ko ɗum ko wonata ni. Ɗum ko wonata, ay ɗum ko haalulaji caggal wuro, ko haalulaji ko wiyete ko koye kolse bamɗi tan ɗum koccata ɗum. Kono enen ɗum natta ɗo. Holko nana? Wonata de. Holko nana? Wallahi, Holko haala? Omo wawi haalde. Mi salaki o haala. Mi salaki Abou Kalis nanna mo hen. Kono mbimi ko wonata. Kono mi wiyanima noon de. Holko haala? Mi nani ko kalɗa ko de. Ah. Kono mbimami ko wonata. Yo hakkille ma yeet. Kono an holto pawɗa ɗum? Artir hakkille ma mbimi. Kono holto pawɗa ɗum? Min. Ah. Wona ko min wima ngal wonata. Ah. Ndar tan. Accu kuuɗe junngo ɓe. Ndar tan jehen. Ma yi ngal taw ko naafiga noon. Ah. Ko joni o uddat. Ɗum ɓoydi hen. Taw ko seytane. Ɗum kam. Ko joni o uddat. Tawi ma o andu. So tawi ko feere. Kanko o wawa. Eyyi. Bisimilla. Ha yeeso ko lawol. Moƴƴi. Min kam joni haade mi arti. Mi yaha mi ɓooru, mi fofto. Eyyi, moƴƴi. Kono ɓoto tampi tampere. No garami e lawol nde. Eyyi. Cikkata ko avion ndondimi. I ko woni? Yidde tan haalandema. La ilaha, ndiɗo teddeni fof goram. Mi rontima. Hammadi, an noon aɗa fi tampure, hay cahiri ma goram rufi. Hay cahal ma kam beddude e lawol. Mi weddima. Allahu Cahiri ngal akbar. noon mboɗo yetto. Moƴƴi. Hay ɗum mi weddima. Ya poftoɗa ɓoya ka Ay, ay, tampure. Mi fofto. La ilaha Mi ɓooro. illallah. Mi wicco ndiyam seeɗa. Ya Hammadi. Est-ce que? Aɗa andi ama janne ɗo ma tan. Mi muusi noon. Ii, ko adi tan. Mi muusi de. Ay, mi yahana. Allahu akbar. Mi yaha ɓooro. Ɗum wonde ko wonata ni. Ay. Ɗum hay goto hawrata ɗum. Min kam mbaɗen ala ko mbaɗanmi. So na mi leloto ɗo tan min mi wona e miijaade. Allahu akbar. Wonde ko wawa gasde ni. Wawa gasde jogorani wonde. Wona e aduna ɗum wonata. Wallahi mi haalani haydara. Hande kam hande, hande tan woni hande. Jaltugol ma galle o e jaltugol am galle o foti. Gorko mo ganduɗa wi o jooɗota koye galle, an aɗa sengi teppere ma jamma e ñalawma subaka e kikiɗe. Yaadu ko bone hen addata. Yaadu meeɗa joftinde jam. Ndu ɗo yaadu noon, ndu hokkat tan walla min e makko min ƴeewa no min mbaɗi. Ko ni tan min kalda tan hande haalama. Ko dari ko min kaldan hande. An ko ngoddu ko woni? Ko an kaldan mi Abou Kalis. An ko min kalda. Yimɓe yo kaldu gonga, yotti kadi eɗen kalda gonga. Abou Kalis, min ko gonmi ɗo ma? Ka joom suudu am? Komi joom suudu ma? Joni an holko saabi min mi yiyatama? A yiyata kam. Mbeɗa yima e galle he. Faade joni paami ko jama. Abou So mi hay juuli. Wat sees, wona jama. An ko galle Abou Thiam jamma, mbiyata ko galle Abou Thiam jamma, galle Abou Thiam ñalawma. Te a yahani galle Abou Thiam. Min? An a yahani toon. An kalden gonga. Artira haqqille An maɗa. ko lelde tan wonanma e galle, a ñamata e galle, a yetta. Min kay ala sens kada tottami dépense. Holko tottirtami Dépense dépense mo a yimɓe yiyatno def? poɗɗa. Nde Ha? mbaɗa ɗo nde, wona ni mbaɗa Ni fay. mbanomi, min kay koko ngarmi ɗo ho bone rewimi. Ko mette ma tan ngondumi, mette loowe am haa heewi. Hannde noon a yahat tan mi yaha. A yahat tan mi yaha. Mi yaha njaha holto? Sa yalti galle o ko mi jalto galle o. To paaɗa? Mi yaha mi hoota galle amen. Min ko dewgal addi mi ɗo. Ko dewgal addi mi ɗo. Ɗo ko dewgal addi mi ɗo. Wona haydara goɗɗum. Wona rende galle ma, wona yeɓde galle ma. Galle amen ne waɗi to wone. Kalden haa laaɓa. Faati, artir hakkille ma, te mbasa bonnude miijo ma. Mbasa miija tan mbiya wala. Ɗo so mi ummima ɗo jooni paami ko jama. So mi yalti jama galle Abou Thiam ne ɓatti ko ɗon. A yahaani jama, a yahaani galle Abou Thiam. Ko kaalis ma aɗa jogii tan aɗa bonna, aɗa boykina waɗe galle he. Kaalis am. Heɓ ɗo jooɗoɗa. Heɓ ɗo jooɗoɗa. Koko laaɓi ko tan, tawi aɗa yiɗi ko laaɓi, heɓ ɗo jooɗoɗa. Kalden nandiren. En nandirta. Ay debbo e gorko yo koolondir. Debbo e gorko yo jewtir, yo paamotir. Min mi wona jahowo mboɗo, oɗon bonanmi kaalis. Ko an itti hoolaare. Min kay mboɗɗumi kaalis am koye ma. An itti hoolaare. Ɓe gaɓule, an kay aɗa anndi ko kaalis am. Gaɓule ɗe, machallah, ko galle amen ngittumi. Ala wona min garduɗa Faati. Min gila ngarmi ɗo bone loowe am. Gila nden dañmi mette tan loowe am haa wi tep. Haa wi tep. Ma mette de. Ɓole. Eyyi jooni. Ɓole. Mboɗo mi yaha mi arta. Yaa mi yaha. Aboy. Yaa mi yaha. He. Mbimi ko yaa mi yaha. Yiɗi sotte, yiɗi loote. Wallahi. No jiɗirɗa kala ko yiɗi loote, yiɗi faare laata. Yaa so yiɗi faye ce. Way an mo dogmani ko an ko ɗum. So yiɗi Abou Kalis, mo huli Allah mayan, mo suusi Allah mayan. Sa yiɗi njaha. Sa yehi mi yaha. Kala ɗo jaaɗa ko mi jaho. An min mboɗo jooɗo tan e rende galle ma. Hol sababu? Jooni an ko jiɗɗa? Hol yon? An jooni ko jiɗɗa? Jiɗmi ko jooɗɗa e galle he. Mi jooɗo e galle he, mi wasa liggoyaade, mi wasa yaade jama. Liggoy ngarta jooɗɗa. Sa liggoyima arti heɓ galle. Mi hirto, min mi wona gorko hirto hogge. Eyyi. Comme no jaltaɓe. Comme no jaltaɓe. Hirto tan fiye naaf. Jaltaɓe ko gorko galle. Jaltaɓe ko gorko galle. Jaltaɓe ko gorko galle. Andi ko kalduma? Eyyi. Mawɗo ɓuri andude ɓenngol jimɗi. So yiɗi. Mino wawa hadde mi yaade. Eyyi, mi wawa hadde mi yaade. Abou Thiam en jahanmi ɗo. Wuro ngo hay goto anda kam min. Yaa mi yaha. Eyyi. Yaa mi yaha. Bisimilla. A tawtata kam ɗo. D'accord. Mi hokkuma sago ma ngo jiɗɗa ngo. Mi hokkuma sago ma ngo jiɗɗa ngo. Mi yiɗa jaha. Kono sa yeehi ala problème. Ma mi rokke sago ma. Mi yalta galle ma ha laaɓa définitivement, a wonta kam yiide ɗo hen. An ko woni an? Anne oɗo coow moƴƴani e galle. Oɗo coow mi wiyani ma mi waɗani. Ya mbimi. D'accord. Ya mi yaha. Mi yeehi. Ya. Ya. Ya mi yaha. Eyyi so moƴƴi. Ya mbaɗa an tikra ko an goto woni debbo. Moƴƴi. An tima merde way. Eyyi. Ko an goto woni debbo. Eyyi ne moƴƴi. Walla tikra mbaɗa ko an faɗi aduna o. Wallay ɗum cikkata. Aɗa wayni foof. Eyyi so yiɗi. Tinde elle jama muɗum. So yiɗi. Way morma bay. Wallay so yiɗi. Ya. Ya an e yeeso ma wona ko korɓale. Mi yeehi. Min tawi.